Keneeli ndimaagu hanki, garduɗe e bempeƴƴe waylaare, naatirɗe paltoor, leƴƴiyankaagal e haƴƴiyankaagal, neɗɗaagu afriknaagal. Keneele waylaare ngutti haa ndillini ɓoggi kalfaandi. Jaytaare jaynaa, eewnaa haa oolel jaabii. Jiimankooɓe kalji kawji, cimmitii, njuurnitii ngam talde doole Afrik e dow puunti e waawnere. E ɗiin yontaaji, Afrik funndiri conndi e kure, haa gaññeeji keewi. Ko heen piɓle ɗe tiiɗaani piɓtii, ndokki daaɗe, gaño Afrik naayi, weltii, weytii. Ɗum jibini luure e uube hakkunde jaɓɓe e saliiɓe. Ɗeen jolijole ndillinno wayɓe no Sileymaan Baal, Abdul Bookar Kan, ngam salaade tuubakiri, firtude gure men, telɓinde ɓamtaare men, ñifde pine men, donaaɗi men e goowaaɗi men. Nde jiimankooɓe keɓe Afrik lelni laabi puunti e koomte, hakkillaaji mbiftaa, cuuɗaa, njarnaa mone, haa njejjitinaa pine e ganni. Ɗemɗe Afrik mbillaa, puynaa, njoñaa, njejjitaa. Hannde o woni ganndo tan ko jannguɗe koɗe, tawi ngal mum ina yeebi, janngaani, anndaani, tawi faamaani, woni ko e majjude hoore mum e yejjitde renndo mum. E ngeen naange, ko nge jaytaare puunti e ñoolti ɓultotooɓe, siiɓotooɓe ngaluuji Afrik. Kala ɗo ɓe cooynii nafoore maɓɓe, ɓe cora, ɓe corta. Ɓe lelna peeje e sifaaji niɓɓiɗɗe ɗe aaɓnotaako faamde. So en njuurnitiima Afrik e hareeji ngañam leƴƴaagu, ko kamɓe ngoni caggal eɓe ngeƴƴina. Kono tan yo Geno hokku Afriknaaɓe faamde ɗum e daranaade ngootaagu Afrik.